naati أحيا الليل ولا جنود ولا جنتاد إن الله سبحانه وتعالى أحيا الليل وأيقظ أهله بفندنا كريبين مبنم بفندنا صنع بمببين بوالندر رجل الله سبحانه وتعالى إذا بل سكتوريرو أحيا الليل بسم الله الرحمن الرحيم يال سومو ينغال نبتا هوتا ko ɓura ɗaɓɓeyde e suumoye kon neɓata hara hewti balɗe sappo sakkitore ɗen ɗen ɗon ɓura ɗaɓɓeyde e suumoye on nene meɗen aicha radiallahu anha wa ardaha o makani en wonde kana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam alaɗo laatinoke ida dakhala al ashur si balɗe sappo sakkitore ɗen ka suumoye naati ahya llayla o wurna jemma on o wala julude o wala jangude o wala jantade inde allah subhanahu wa taala ahya llayla wa ayqada ahlah ɓe findina kadi ɓe nguure maɓɓe nden ɓe findina sonnaɓe maɓɓe ɓen yoɓe wallidir rewgol allah subhanahu wa taala ede balɗe sappo sakkitore ɗo ahya llayla wa ayqada ahlah wa jadda ɓe tinno ɓe wakkilo wa shadda almizara ɓe dadito ɓe woɗɗito sonnaɓe maɓɓe ɓen ɓe wakkilo rewgol allah subhanahu wa taala ɓe ufinoɗe ɗen balɗe sappo sakkitore ɗon ɗaɓɓugol laylatul qadir ɗaɓɓugol jemma laylatul qadir jemma mo andanda hoorema si allah subhanahu wa taala tawnimamo o okkete baraji aadenjo rewɗo allah lebbi wulure ko duuɓi 80 e lebbi e ko fawi wata on jemma ɗon lawoma wakkilo ɗen ɗe balɗe sappo arayde ɗo ɗen yo allah subhanahu wa taala tawno en ɗe o newnana e rewe mon o yiɗi o yarli o hawnana e laylatul qadri on wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh